ndirabe musibbe tedube hedibe randabe ngurdam yebobe ne ayaw titon de tv en chalmini monikala do woni kala e do woniri kala e be wondi kala salmina mo do salmin tewel to weto do cagal njettuden bajiri jido do do laato njuldene bajju reisyan ko be timoda na babe njol mak mo yimbe jinne ji tagra sababu num non pa gortuden mono ji jettori fewde nene baba njuroden halifa be diini e halifa be bangi dawrugol ne tawno kala ne jida horono bubri on horo won non wenangi tigi dum non bandirabe wonon yebobe ayawo titonde tv do mbawdon wonde kala on biama kisal geno e man en ji abonné ji di kono yobe continue wadde abonné be mada like be mada partager be mada aimer ngam programme ji juubudi jogordi arde e der page men titonde tv hande non wonde jidon nayraade holdo jidon nayraade jidon nayraade koy fannu mo gandanda hore ma goto e bibbe fulbe fulabe barke yarobe biradam toftotobe kaddam wobe fode kedde me dou kaggu on non ko lombdo lombre mo gandanda hore ma wona hala mum goloro golle ko golle mum goloro hala on non woni baydi malik job mo fulbe fof o mo jogi page mako facebook page o hande ko ujunnaji neddo cengi hen kon non kala ko ne wiye pulagu kala ko bamtara pulagu kala ko yubbinto pulagu kala ko yumtinto pulagu ena doga odon page faltaaki non biddo pullo gorko debbo bodejo balejo butto cewdo njol dabbo mawdo suka mo gandanda hore ma ene dilla e pulagu mo gandanda hore ma ko wadata ko ene concerni pulagu so wadi so yubbi so yubbani kanko kam ona wadum ton to page makko ngam bandirabe ene ba ben non ko yimbe fotbe jarnede kade ko yimbe fotbe halanede wala hollede wala hollirede leñol gol ne tawno mo golli ko mojji jantuno ko mojji jantene ko mojji ne tawno aduna ko wadi wado adra hali hali golle ngado hala kawtino halede kono kala ko jiida welde yurminade wiire ko meedi yetra ko nati kanko non ene wayno ko biddo muritanidajo kono non kadi ko notortodo gahen e der leydi men senegal ko jiya ko ton bañ ne tawno bañ eden gandi ene satti jamrebe ene satti gendi yankobe ene satti tigirigi yidbe leñol fulbe ene satti yidbe fulfulde fofne fotiri dum non so tawi wonde neddo initri mo bañ nago yidi leñol mum ne tawno eden gandi mama sambo job lo lirdo murtudo eden gandi tigi ko bañ jeya kono non nalankobe ne chatti tun ne gendi yankobe chatiri to ni ne handirten yanna mashallah fatabarakallah eden gandi boyde legal en yam tagata dum wontudo noro hande ko ciagal leedo woni kono non kadi alay sago bandirabe musibbe tedube hedibe jaldinen odo page fulbe fof ne tawno mo jaldini page fulbe fof jaldini tigirigi ko pulagu fof ne fotiri dum non sa jaldini pulagu ka pullo ko hen jeeda dum non fulbe bi ko dental poli ji yidango te kala ko yenako wulantake kala ko rendi hule herse itene gedal ne tawno eden gandi bawdi ko mandeni ne dilana harkillaji bubi ko mandendi ne kaljini billa dum non so tawi dental wiyama dental ko dental berde kono wana dental hajoni terde welelele welelele e yitata gonga ne hadirten yana dum wana dental dum non sikiala bandirabe musibe tedube hedibe ne tawno kadi ko neddo duso wana lankobe e fannuji di kewdi hewbe o mo ite jawdelu men o mo wadano dum men hewbe kadi tigirigi o mo noddo dum en o mo holla dum en potentiel mo jogi o so ndewi do deftirini ene bawi hebde kepde di jidi hebde de hewbe kadi o mo wi dum en tigi so tawi a tinnima e ko mbadata ko ma yi hen ko gandanda hore ma buri njortuma on non eden gandi ko poddo sembinede kadi ko poddo halede ko dum tagi sen men titon de tv subi ngam halde e o gorko dimo danejo chalide yaware dadido darido lang e frontier dimago chalido jasre lumbra dum do tigi dum non baydi malik job sikiala mawon jinata de mawon jinata page fulbe fof ne hadirten yana dum fof e wade non ko yidde sembinde ben gollono be leñol gol ne tawno eden gaduri e fannuji kewdi so tawi neddo woni der leñol ene gollono leñol tan ko ma yaha ne fuddo simtenede wala ma yaha ne golle mum fuddo tentinede dum non moni kala so tawi gollima yo tentina golle mum do gollide gile ne wuri surtout suka baado ne baydi malik job fulbe fof dum non o mono gollo golle tiide jubude jumtude payo dinde e rendo ngo ene moddi matane mako hakille kono non ko kanko e waabe ne mako ni goto hen fof ma en ngare mum ne hadirtini yana ne tawno so tawi neddo ne wiye wonde yidi ko leñol darani ko leñol yidi ko bamtare leñol so yi goddo bamtowo leñol darani de leñol jiddo leñol yo yaru yeso so tawi jagondirane e jungum mum jungo tan firti wonde ko no somi fandare wonde nde jida e fandare bamtude leñol gol
dum non baydi malik emin biya ya wurku juuti ne tawno ngurdam ma wona ngurdam dural hore boro dubi kew bibji kew taw golle ngasani ngurdam ma wona ngurdam gertogal ne tawno gertogal so faangi hewi ko mayde ne tawno no wuri selinde kala ko dancota dum ko hoggo hoggo hokko yo honde tigi dum non baydi malik mi wima job jobo jubbo dum non yo Allah rokke fartange yitude ko jidotoda ko ne tawno sondoni ko le sondoni ko do kono hakkilo moni ko les ne tawno ko nyamate e ko yarate ko fof ko les tawete njehem badu yi abone e page fulbe fof tontu Facebook ngam wadde ton abone ko humpitade ko dogata e der fulfulde de fone fatri mindi jidu mbodo wonde baydi malik hawni gongre gonga titonde kadi ne wonde ma ne halirta niyan bandirabe musibe tedube hedibe ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajiri e bawdum no wasar waddum bongol ne tawno halde ha jofno koy jabanede tia gaya halirnde ko gidi mod sehid mon musido mon mona musibo mon woni ahmadou kume benen biye dj dou titon de nyel fulbe kono kadi to karaleje to ko musido men musa dum non banda men teddube musibam hortube on biyama tan on biyama yo on continue de partager badon abonné badon like e channel commentaire djum ne tawno titonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jirtinde rendo go on jaram.